Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da Merci minake do modon mi yettion bawo lawol gol goddo tokkoto sécuriser telegram mon andi telegram dudbe do kutinira be man ngam majum dudbe andanay dum dede sécuriser ko telegram mabbe wakkati fere ado jodi non a lara goddo lowi ma der group malla ko yow billebe apen goddo mo anda bo sam andi telegram ko moy a foti wada recherche mum a hebtarum kala bi telegram ngam majum lawol ngol ya tokkoto a sécuriser telegram ma goddo billete be yerban ko ma message mere malla goddo tawa numero ma gal telegram hocha do yerbane message ji lawol ngol ya tokkoto a mabbari dum fu wakkati fere ado jodi be lowe nder groupe ji di aida malla goddo yerbane message goddo mo anda bo sam en andi nder modon no gidina be sadir man kala bi telegram to ngam majum hande en gaddi tindinore de lawol ngol a tokkoto a sécuriser telegram ma wala mo piratete telegram wala mo wawata larugo sirriji ma kala bi di telegram bawo man to ngam majum to hande arante ma war ko shendo media abono to video man fottani ma ko wan like ko video man tagi to partage ko video man bo to ngam majum en bani nasta der telegram man der telegram man nasta bawo to amma iti telegram ma timmi banni wan nastu ko to betati haddo do do ana standard ton banni na standard ton banni to anasti awara hado a parametre ana standard parametre banni to anasti parametre awawan wargo hado confidentialité et secret da hado amandari ana standard ton banni bawo to anasti banni to da dum fu dum wangi mojo amariaje e lara photo profile ma daru maddo mojo amari haje yerbane message mojo ayidi yewne en banen ponda hado photo profile ma dawe jami ma haddo mo amari haje lara photo profile ma bana wakto a tawi dum do banni afama do kam dunya fu kala mo mari telegram fu wawan lara photo profile ma e to a wartiri dum do kan sey mo mari lamba ma wawata lar ko photo profile ma e to dum do kama andi kala mo mari telegram fu on lara numero ma to do active e to do banni wala mo wawata lar ko numero ma si mo mari lamba ma contact ma ko do mo anduda to na wartir ko dum do banni to a wartiri bawa mana wara haddo hado a valida banni to a validi banni moyjo amari haje jowne en andi gal telegram jotta dum do wara appel video appel vocal dubbe ber illa yownugo goddo andama sam jowne appel ja famata da dum hado kanjum bo to a mabbiti banni a tawan doddo hado a tawan doddo banni do kala mo mari telegram fu wawan jowne bille be appel e to a ida appel man sam non ta ko mo jowne ko mo anduda ta jowne bo awana wara wada dum do e to aydi si mo andi ma non mardo lamba ma contact ma bo awara active angel do amema do ton banni do kam active ke si mardo numero ma wata jowno ko ma appel gal telegram ana valida banni a group mo aydi wate nder group dubbe en non giabe ajouter nder group anda group man nafu mana anda dum en nafu da group mana lara banni to tan amabbita telegram ma tawa be ngati ma nder group da do bo hado awana na standard ton banni to anasti wara artira dum do contact ma sey mo anduda do sey mo anduda watete nder group to don ta acci dum do banni bo to dum do banni bo do kam kala dunya fu kala mo woni der telegram fu awan ajouter group to wodi numero to hebi numero ma da do a wartira dum do sey mo anduda ana wara ko shangel do banni ko shado banni a valida banni
to ɗo lawol no a tokkoto a sécurisa telegram ma. wala mo wata piratane telegram ma, photo profil ma goɗɗo heɓata ɗaɓɓitiregal telegram, sey anduɓe ma. non a tokkoto a sécurisa telegram ma. ɗuɓɓe nder moɗon ɗo ƴamayam noy ɓe sécurisata telegram gal laabi whatsapp, dedei ba ɗuɓɓe gerwanyam message. ɗum ɗon lowa ɓe nder group ji wakkati fere ɓe anda sam goɗɗo hoca lowa ɓe nder group. non da tindinore fere bo haɗo dedei telegram ma an kam tindinoje fere ni. to ngam majum on gettama, on gadanama barka. nda no a tokkoto a nasta group ji amin je telegram, nda ɗum haɗo. anta maɓɓiti banni a wara bal windugo ɗo a winda Ali Ben TV, nda group man wurti. banni a wawan a nasta group man. min ɗon nder tindinoji fere to ngam majum ta sala abonaki. on gettama on gadanama barka. sey video tamningol wargo yeso. Assalamu alaikum. I like it, but it's not okay.